alo bandiraɓe fulɓe no mbaɗɗo oɗon celli basi ala ko min so haaldata e moɗon hande meɗe yiidi e denɗam ceerno Mahamadou Saydou won Mauritanie Naajo eyyi bandiraɓe fulɓe ha joni ko artude e moɗon haalande on kabaru gonɗo Mali o bandiraɓe fulɓe nanggodiron ballodiron kala ɗo ɓi pullo jeeya e nder Mali ene foti habtade ɗiɗo minteruji ɗiɗo duuɓi fof e ɓen tan coori bandiraɓe meɗen fulɓe jamma e ñalawma eɓe mbara ɗumen eɓe mbara aynaɓe eɓe mbara remoɓe eɓe mbara julankoɓe kala gonɗo ɓi pullo e nder Mali ɗi minteruji goppani ɗum ɗi minteruji ɗi mbaɗi ko coup d'état hay goto wotanani e ɓen tan gurta e meɗen e mbara en jamma e ñalawma eyyi bon joni mi juutnata haala mi keɗoɗen ceerno Mamadou Saydou won bisimilla ma ceerno Mamadou Saydou won Abdoulaye Sow a jarama mi ko adi foof ko weltade e rendudema ndeɗo jonde saabu en ɓoydi kadi ko neɗɗo mo keftinmi tigui rigui e leñol ngol darade e habtade e daranade leñol ngol kadi ko hunde ɓoyde no mbiɗa ni noon hande sikki ala fulɓe aduna o foof ni jogui caɗele ha tengti leyɗele meɗen to Afrique to ha arti kadi oɗo saaha to Mali en jii caɗele baɗoje tunɗe to banggue Mali ko caɗele ɗe ganduɗa kantare pawaɗe fulɓe guure hande limtinde temedde guure momtama e nder leydi Mali taw ko guure fulɓe hande ko wara toon ko ay goto anda no foti taw ko ɓesgu fulɓe en jii wargoji kantari ko ɓoyani ko toon ɓe ɗaccata sukaɓe ɓe ɗaccata nayeɓe ɓe ɗaccata rewɓe ɗum wona hunde moƴƴere kadi wona noon foti wonde e leydi foti ko fondude ɓesgu mum foof fulɓe ɓe ko malinaɓe no bambarankoɓe goniri malinaɓe ni no sarkuleɓe goniri malinaɓe ni no leƴƴi keddiɗi goniri malinaɓe ni fulɓe ne jogui haqqe wurde e Mali no leƴƴi keddiɗi ɗi foof ni hol sababu hande laamuji guiɗa laamuji ɓennuɗi ɗi wona hunde fonde wonde e nder leydi Mali no mbiɗen ni wonde hande fulɓe malinaɓe ene tampina ene lorla ha ɗon wawi hadde en ji wargoji ɗi ganduɗa bonɗi kantari batteɗi e fulɓe te ɗum ɗon ko laamuji ɗi mbaɗata ɗum yaadude e yimɓeɓe ɓe ƴetti hono dosoji ko nandi hen ene jaaha e guure fulɓe ene mbara te ɗum wona hunde fonde wonde laamu fonno ko rende ɓesgu leydi wona yande e leydi yande e guure fulɓe ene mbara ɗumen saabu tan ko fulɓe en jii aynaɓe tawaɓe e ladde taw tan ala ko nanguira sowona wonde ko fulɓe mbare ɗum ɗon foof wona hunde moƴƴere saabu leyɗele ɗe walla Afrique leƴƴi kewɗi nan hen en nanna e koye mumen wonde fulɓe ko añɓe mumen ɗum ɗon noon ko guila e colonisation nani ɗum e koye mabɓe ha yettiɗo caɗele hande Afrique gondi ɗe wona fulɓe mbaɗi ɗumen fulɓe ɓe foof Afrique so guittama ha laaɓi ittata caɗele Afrique ɗe ɗum ɗon noon firti ko alay saago paamen enen fulɓe to banggue meɗen daroɗen enen koye meɗen ganden leñol men ngol hande ko leñol ngol ganduɗa banggueji foof e ngol jiiga banggueji fof kadi e ngol guije banggueji foof yimɓe ne da leƴƴi kodduɗen ɗi nanna e koye mumen wonde ken añɓe mumen te enen hay goto e gañani te en gañata ha hay goto fulɓe ɗo goni foof ko jiiɗi ko jaam fulɓe ɗo goni foof jiiɗi ko jokkodiral tengtin ɗum tan ko leƴƴiɗi kodduɗen ɗi foof eɗen jiide mumen eɗen ndesdira e mumen enen ndendi foof ɗum ɗon noon ko yoɓe gartir haqqillaji mabɓe kadi fulɓe ɓe foof paama hande enen foof ken gotum pullo malinajo o pullo Mauritanie najo o pullo Sénégal najo o pullo Guinée najo o pullo Cameroun najo o pullo Nigéria najo o Niger najo o kala to pullo wawi wonde e dow laral leydi ndi ha tengti e nder dunde Afrique yo en paam enen fof ken gotum ko wari pullo Mali ko sinno a wonanno Mali tan a warete anne haade ka pullo ko wari pullo to Niger to sa woni pullo sa yeehi toon anne a warete kamɓe ko pulago ngu tan ɓe gañi ko pulago ngu kadi ɓe ndi ɓe mbawa sendude o ko malinajo o ko guinenajo o ko ɗum seede muɗum ko fulɓe hewɓe ɓe jeeyaka Mali
en mbari toon fulɓe hewɓe ɓe jeeya ko Mali ene coke toon ɗum ɗon fof firti ko kamɓe ko pulagu tan ɓe ƴeewat fulɓe tan ɗum ɗon noon alay sago yimɓe daro kapto ɗum e mbaadiji fof noon kapto ɗum yo ɗum nattu yo ɗum dartu warde fulɓe tan amde belaɗe e laamuji ɗi ganduɗa kantari goɗɗi ɗi kanji fof to Mali noon e banggueji goɗɗi fof yo laamuji ɗi dartin ko mbaɗata ko e wargoji fulɓe ɗiɓe mbaɗata ɗi e guure fulɓe ɗiɓe momtata ɗi e ɓesguji fulɓe ɗiɓe torlata ɗi ɗiɓe lorlata ɗi yo ɗum dartu e ko ɗum jiɗɗen wiide hen yoɓe dartin ɗum saabu ɗum wona hunde moƴƴere ni e Afrique fof saabu hande Afrique wonko foti darnade ko ɓamtare mum foti darnade ko gotako mum foti darnade ko natodiral leƴƴi ha mbawen ɓamtade gabboɗen leyɗele ɓamtiɗɗe wona yaade eɗen mbarnodira koye men ko nanna e haqqillaji men ko ɗum ko mbeɗa teppude en hadde en yaarude yeeso hadde en ɓamtade saabu eɗen mbaɗidira ko meɗen ñamodira e koye meɗen tawa leyɗele keddiɗe ɗe duuɗe keddiɗe ene jaara yeeso ɗum ɗon alay saago mbatten haqqille e koye meɗen e leƴƴi keddiɗi ni alay saago paama ɗum paama wonde fulɓe gona anɓe mumen kadi fulɓe ɓe ɓe gañi ɓe ala ko mbaɗiɓe ala ko mbiɓe ala ko pannaniɓe ala ko dofaniɓe ala ko keetiniɓe yoɓe gandu ɗum ɓe gandu leyɗele ɗe ko kamɓe fulɓe ndendi ko ɗo ɓe tawi fulɓe hay goto wawa wiide ɗo ko kañum adi ɗo pullo e nder Afrique sonamo pullo adi leyɗele keddiɗo nogas e joyyi leydi ɗo fulɓe gonɗi hay goto hen adaki hen fulɓe sonamo pullo adi ɗon noon yoɓe dartin ko mbaɗata ko dartin ko mbaɗata ko yande fulɓe tan mbara ɗumen saabu ko pullo saabu yettode ma ko Diallo saabu yettode ma ko Ba saabu yettode ma ko Bari tan mbareɗa ɗum yo dartu min mbiya laamuji mabɓe ɗi yoɓe dartin ɗum par ce que laamuji mabɓe ɗi cikkanɗen ko sukaɓe ko arɓe ɓe ma jogo haqqillaji taw ƴewde gotaku leyɗele meɗen ƴewde leyɗele meɗen ɓamtori koto wona yaade ene wadda hakkude leƴƴi ene ƴetta ɗiɗo leƴƴi ene pawa ɗiɗo leƴƴi ene ƴetta ɗiɗo leƴƴi ene mbaɗa ɗumen ene ƴetta dosoɓe ene mbaɗa ɗumen dokka ɗumen kaɓirɗe yo jahno mbaroya e nder fulɓe ɗum wona hunde moƴƴere laamuji mabɓe ɗi en tout cas yo dartin ko waɗata ko yoɓe dartin ɗum soɓe jiiɗi deeƴal e nder leyɗele men ko ɗum nafata en ko ɗum ɓamtata en ko ɗum hokkata en sagoji meɗen ko ɗum hokkata en yaarude yeeso ko ɗum hokkata en nanodiral e koddigal moƴƴal hakkude leyɗi ɗi ko ɗum jiɗɗen yo ɗum noon yoɓe dartin ɗum ko ɗum jinmi wiide hen Abdoulaye Sow ko ɗum jinnomi ɓeytude hen. Ceerno Mamadou Saydou won bandiraɓe fulɓe on jettama nde ko deftere Ceerno Mamadou Saydou won pullo murtannajo jeeyaɗo Ligue Seyba somi yejjitani deftere makko eywa oɗon mbawi hebdande e internet nokkuji kewɗi bandiraɓe fulɓe ha joni artude e moɗon yewtande on eywa boneji batteɗi Mali ɗi eyyi boneji batteɗi Mali ɗi laamu ngu tampini yimɓe fulɓe nangodire mballodiron fulɓe nanggodiron kaptoɗon ko ni min mbi jamma e ñalawma kaptoɗe son kattima ko ɗum ittata yaware nde eyyi Ceerno Mamadou Saydou won an kam murtannajo so tawi mi juumani 1989 haare waɗino toon nden taw mbeɗa yaara e hitande min taw komi cukalel eyyi fulɓe laguinenaɓe ko fulɓe finɓe famɓe wonno Sékou Touré wari fulɓe laguine ha keewi fulɓe tampinama toon eyyi eko nandi hen fulɓe tampinama toon no feewi a faami ewa joni ay ko kalten ko kala mo famani sikka enen ko en nationaliste en fulɓe ko fulɓe tan jinganten ala eɗen jinganten ko bandiraɓe meɗen julɓe jinganten ko yimɓe tooñaɓe hay sinno tawino ko bamarankoɓe tooña ma en kaal gonga saabu ɗum ko en julɓe en ñaagaki Allah jingande fenade gonga walla fenade voilà bon so ɗum yawti Ceerno Mamadou Saydou won est ce que somi haalnima wonde Mali ɓeydi tiɗnude haare amen nde a nani ko fulɓe jawanɓe guittata jawdi mumen a nani ene mballita ɗiɗo minteruji ay essence oɗo kalteɗo kabaru muɗum ay ɗiɗo citerniji duppeteɗi jamma e ñalawma ɗi aduna foof haalata haala muɗum koɗi citerniji fulɓe jawanɓe cikku wonon Mauritanie on ngala jawanɓe oɗon jogui jawanɓe e wona jawanɓe foof mbay noon meɗen jogui to Mali to jawanɓe galleji 4 anani inɗe mabɓe ene ganda galleji mabɓe ene ganda ko ɓen guittata jawdi mumen anani
ene dokka ɗiɗo minteruji ene mbara bandiraɓe maɓɓe fulɓe ɓe jawanɓe gañi tan ko pullo ɓe jawanɓe koɓe heefereɓe ɓe gañi tan ko juulɓe anani saabu ɗum ɗiɗo wargoji fof anani eɓe mballita minteruji ɗi ne mbara julɓe jamma e ñalawma en fotani wonde eyyi joni noon haala ka juutata no feewi bandiraɓe fulɓe paame hare nde no wayni mbason hertirde bandiraɓe moɗon fulɓe wonɓe e nder ladde ene daadi jamma e ñalawma ene kabto ɓe kaɓanto ko julɓe ɓe kaɓanto ko bandiraɓe meɗen fulɓe kala ñande ɓe giwi hakkude men e laamu ngu en momtete haalaɓe gongal no fenade walla ko gonga ko ni ɗum wayi ko ni ɗum sifori eyyi ko artu tan e koreji meɗen jawanɓe ɓe mbiɗaɓe eɗen mbiya rewɓe tan wan noon pulaku ko gotum pulaku ala jawanɓe ala enen fof ko kinɗe tan kono enen fof ken fulɓe wallahi ɗum ɗon noon eɗen eroɓe ɓeɗo tawi ɓe ɗiɗo galleji kalɗa yoɓe gartira haqqillaji mabɓe ɓe ganda pulaku ko pulaku tan pulaku kala memaɗo hen way kono ɓandu ni so hoore nde memama firtuko ɓandu ndu memama so juuɗe ɗe memama firtuko ɓandu ndu memama so koyɗe ɗe memama firtuko ɓandu ndu memama ɗum noon yoɓe gartira haqqillaji mabɓe worɓe mballu ko ene firta pulaku wotoɓe mballu ko ene torsina pulaku wotoɓe mballu ko ene wara pulaku yoɓe daro ɓe kaɓe kamɓe koye mabɓe e hadde fulɓe ɓe warede koreji mabɓe ƴiƴam mabɓe ganduɗa ko pinal mabɓe ganduɗa ko ɗemgal mabɓe ɗum ɗon so tawi firtama ko kamɓe pirta ɗum so tawi warama ko kamɓe mbara kamɓe jawanɓe ron ɓe eɓe jogui doole eɓe jogui ɗum ɗo Allah ne hokkiɓe ngaaluji ɗiɗon ngaaluji ɓe pooti ko naftorde ɗum e naftorade ko fata e leñol ngol ha leñol ngol iwa e caɗele ɗe goni ɗe hande leñol ngol en wayno ko woyi hame banggueji foof eɗen goyi hame hande caɗele waɗi noon ko en juɓɓani waɗi noon ko en godani waɗi noon ko en ngala juɓɓuɗe mawɗe ɗe ganduɗa no leƴƴi keddiɗi ni hen taw eɗen mbawa dartade taw eɗen mbawa habtade taw eɗen jogui ardiɓe taw eɗen jogui hoorejo haaloɓe e inde meɗen kono goto fof ko banggue muɗum ɗum nafata leñol leñol nafata ɗum ko yuɓɓude jogo juɓɓude muɗum jogo batu muɗum kala ko waɗi so tawi jomumen ene joddo ene kalda ene pewjita kala ko ari leñol ngu e nder muɗum e caggal muɗum taw jomumen mbawa haaldude so laamu ari en mbawa haaldude muɗum so leƴƴi keddiɗi gaari mbawa haaldude muɗum taw ɓe jogui konngol gotol ɓe soɓe kawri ɓe joddima ɓe kaldi ɓe kawri ɓe jobno mawɗo mabɓe konngol taw ko yimɓe fof ko ene ñooto ene keedi caggal muɗum kono so tawi goto e meɗen fof ko banggue mum ɗum nafata leñol en jii hande leyɗele ɗe fof ala to fulɓe ngala caɗele leyɗele ɗe fof ala fulɓe ngala caɗele won sikkatnoɓe wone leyɗele fulɓe dañata ɗon caɗele kono hande en jii caɗele kono nde Sénégal en fulɓe nan toon ne jogui caɗele te waɗi ɗum ko wonde ko jomumen miijade wonde fulɓe e jogori ko lamade Afrique jogori ko heptude Afrique jogori ko howanade Afrique fulɓe ko Allah waɗi ɗumen Afrique ko Allah tagui ɗumen taguiri leƴƴi keddiɗi ɗi ni addi ɗumen Afrique kadi waɗi kañumen jeeyaɗo wona arɓe fulɓe gummaki Amérique fulɓe gummaki Asie fulɓe gummaki Europe fulɓe gummi koye nder Afrique jibina guila tam taniraɓe mumen ko ɗon goni ɗum ɗon noon firti ko hay goto wawa yaltinde fulɓe e Afrique e leyɗele ɗe gonɗen ɗene ma tinnoɗen daroɗen jogoɗen gotago jogoɗen batuji jogoɗen konngol jogoɗen ardiɓe mbawen dartade ɗiɗo boneji pawaɗi e meɗen sona ɗum ken momtereɓe ha laaɓen kono so tawi enen fulɓe sukaɓe meɗen en jangguinta ɗumen ni enen dewɗen tan koye jawkal kan dewɗen kal suurani en harnani en ñammina ala fof mo dañƴi en hen ko ganduɗa ko eɗen ɓuuri heddiɓeɓe sona eɗen dewi hen tan en goni e nder ladde hande alay saago koɗen ñiiɓen e nder jeehe mawɗe mbaɗen jawdi eɗen mbawi nede jawdi taw jawdi nde hen eɗen mbawi wurde en mbawi wurde hen ɓesguji meɗen mbawi jangguide hen ɓesguji meɗen ko ɗum nafata en janggo taw so ɓesguji meɗen enen jogo diplôme aji mawɗi en mbawa nadde e banggueji foof kala administration katte yo naat en jii Afrique foof ha fi feggere ala foof to fulɓe darti ceerno Mamadou Saydou on cikkum onon to Mauritanie to ene sammori seeɗa saabu ɗum minen hande Mali anani ɓe jaɓata ene waɗi leƴƴe nder Mali ɓe jaɓata ni wonde pullo ene waɗe
taw noon fulɓe ne mbare jamma e ñalawma julɓe ene mbare jamma e ñalawma kono woni e leƴƴi nder Mali jinganoji ɗiɗo militaire uji sa wiiɗi fulɓe ene mbare ɓe jeddat ɓe mbiyata ko wona goonga ɗum kam hannde ala pawɗo yeddude ɗum fulɓe nana mbare nder Mali ɗum kam koko settini yimɓe fof ne nganndi ɗum hay goto wawa yeddude sana pelaɗo yeddude noon mo jaɓani taw kañum e hoore mum wonko yaari hen goɗɗum yaari hen ko jinguere walla goɗɗum on fandare mumen kono hannde kam ala majjude ɗum kono ɗum ɗon noon firti ko ngakkude en juɓɓudi tan e nder leñol ngol nden so tawi leñol noon ala juɓɓudi ala batu ala ardiɓe ala hoorejo won leñol yarata hen par ce que hannde leƴƴi ɗi kalten ɗo ɗi foof ne jogui juɓɓuli mumen sar kulleɓe hannde ne juɓɓi en jii ko mbaɗata ko e leƴƴi goɗɗi pour wasa yeru tan dokkuɗen e leƴƴi goɗɗi ko noon foti waade leñol yo yuɓɓu yo nanggodir hoore mum yo tamodir jogo ardiɓe mum ardiɓe ɓe ganda ko ardinaɓe ardaɓe ɓe ganda ko ardaɓe jomumen ñotodira ganda woni fandare mumen tan ko dental ngal woni fandare mumen ko gota woni fandare mumen ko ɓamtare nde woni fandare mumen ko jargol yeeso ngol woni fandare mumen ko kisal ngal saabu so yimɓe hande oɗo aduna surtout aduna mo ganduɗa ko doolam doolago so yimɓe dentani juɓɓani yo gandu ko pirtoroɓe kadi ala ko mbawi wadde ala ko mbawi dañde ala ko mbawi fewnude ala ko mbawi firtude haydara e nder leyɗele men hen ceerno Saydou won a jarama Mamadou Saydou ceerno Mamadou Saydou won a jarama no fewi moƴƴere Allah e maɗa